Immobilière IMO, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. tembe trimex ma o Allah sumi inni trimex tan fittano ma do taja mi trimex ma o sa dum yobnaaki a jagni kam normalement a foti dum yobnaade hande wala hanki minimum hande pilita jona hande ko nyimmi ciorna kam hen sa ko idi ma 20 litres diwlin pesa sukar yonama kafe o de balde ko mi maydo ay temin nay de sumi sodi liƴƴi gasi sumi sodi hen liberté gasi hay dara hebbo rewta hen yero wallam cuura kam har pawde ma tan dum an fay wana mine ma tan temen naydi yonanno an temen nay sa mine ma di ko kala mi ko mi suudani yo wadbe nan yo hobbe nan wona temen naydi mine ma tan yonanno amen en yon jero wadi ma wona yonanno amen kiri messo min sikkani so taw mami heb kadi deuxième ma kadi sirade hay so mi hebi kadi koko feccere parce que mbi changement gouvernement o tagi komin keɓatno min mbawa par ce que ɓe mbi ko sonko yen ɓe mbi ko kala gonɗo ɗum ɗo an a dumina a waɗa parque sikki pasio e leydi ndi noon ɓe mbi kam mi ha fammi ma kam yo Allah ni andi so taw mami heeb Allah ni andi to mami yera oto fontomi trimixima o buɗɗiɗi ittetake hen gouvernement o taƴani on diga te wona an tan ƴettata ɗo trimax ɓe ƴettata ɗum ɗo noon wayi hewde mo kala mi namni momo o wi kam carrément o heeɓi paweɓe koño ha tali to mi namnima mo kala wi heeɓi kalis mum yera heɓe fof ɓe wawi heɓde normal ɓe ittanaka ɓe taƴanaka an mbiya a taƴanama ay min a wawa wadde use ma henam gueɗel ɗimmel ngel Pape Diouf nandima sukar korka Pape Diouf nandima sukar korka yo goɗɗo suka debbo hono wiyete kadi si madame si nandima sukar korka yero komi mumnino mi ayi mi ɗanaki yo goɗɗo hono wiyete kadi sihil ma o gonɗo lesɗele o haal wallam gonɗo lesɗele o Moussa tottima Mayram tottima Pape Diouf tottima heɓe tata fof a ɓeydani dépense Moussa Diallo tote kanko 5000 jettirimi ɗum taxe Mayram wi kam momi nulde o nulde an taw Pape Diouf deɗo balɗe debbo makko ko jibini ko jaltude suudu o woƴa ko hoore mum Pape Diouf nandima 50 000 Pape wawi finne korka Pape min de hande gandu Pape ko ɗum tagi mo rabbidde ndeka min Pape totti kam 50 000 nandima 50 000 mino mi haɗama ko fatti tottuma fof mboɗa andi komi deƴƴu tan mi yiɗa coow mi yiɗa probléme hakkude men korka jam e salam yero korka jam e salam te yeru min miijam e yakaram e fofam fawmi ɗum ko trimixé a wawa ƴettu kalis o mbiyamo jaaha bonol ma haɗa weltina goɗɓe goppaka holmo beltinmi yero mboɗa andi mo beltinmi yero ko pawɗa ko fof mboɗa andi holko pawmi komi deƴƴu wawde haala ma ɗojju sa ɗojjani ma ɗojju sa ɗojjani yero hoto haala ka heew ya sa ari mbaɗen calcule minama pawen fof mbuɗu jaltuɗo ma arti Allah no seeɗi ala wonko mbaɗanmi hen to ɗum somi waɗani ɗum moƴƴani e amen kayit galle o mo refonno mottilde hen 200 000 ala ko mottilɗa kayit galle o timmi guila duuɓi rawane a wawa wadde usma enam hooram nde a wawa helde ɗum te haydara a wawa nahnude hen ko powata ko mboɗa faami mboɗa andi deƴƴere wona yejjide yero sonnoyam saku ɗiɗi maaro 20 litres diwlin conna kam café conna kam meew conna kam kilo sappo sukara gadda ko yiɗi ko gara calcule hoto haalnam manga say collomi ñama ha mbaɗa foof a waɗi ko ɓuri yera a waɗi ko ɓuri
wari sa yi kalis tan andu kele a wari ko ɓuri ni yo haajam sa yi bonhen kalis yo haajam bonhen ana bandiranma ko paɗat mon ko nane law an wallu yimɓe bandiraɓam ƴetta fof ɓowa koye mumen ma yaltin kalis o kala ɗo naan a yaltina an mi jooɗo galle ma mboɗo lawƴan ma duus mboɗo fewnon ma galle ma mboɗo defan ma haɗa ñaama mboɗo ƴogan ma haɗa looto ñaaña totoya jannano ɗum mi jaɓata ɗum han noon sa arti ɗo mayin calcul fof poyen ɗum e laawol an woni hombo tita fota pour qui way merdu way yow il faut mi yettude makko no feewi eyi ndax ko yiɗi ko wadde kam mi waddate makko jungo e faandu tan min kala harani aɗa piisa joni suba halaw jooɗo ma jogema haaju ma jogema haaju mbaɗa ko jaam ko jaam eyyi sa darni koyɗe ko jaam eyyi sa darnani koyɗe wona jaam ndax amadou non kam jiɗɗo waddude ma jungo e faandu woni boyema koko boyema jeew koko eyyi kam jiɗɗo daroɗen hen ko yaawi ko yacce kumana boyo anani c'est vrai taw wonko probléme mo joguiɗa haalnam banggal finance mi wonma finance teng min dal kam jiɗɗo amadou ko ɓuuri yawde kumana boyo ndax ko tinanmi koye ɓannam e ko tinanmi koye galle o wona ko weeli kam ɗum tahi noon mbimani holko tinata amadou boyma jeew koko daro hen no feewi ndax yero wonko yiiɗe e boyo wona ndeka ko yero wiyatno ko fof enen ɗiɗo e goto e men tawto e goɗɗo o woppo suudu o wanno prévoir so humani boyo o nannugo e suudu ok ɗum tahi noon banggal teŋe financement mi pari pour walludema ok grand frère jinmi widema ko yo ɓerde ma lelo a yero wawadimi mi wiyatno kadi o wawadimi linja o wawadimi cric boy grand frère heɗo seeɗa mbiɗa haalanma ay min so tawi ko ɓerde haalaɓi nen ɗo hulani kasi rek banggue financement pour ƴettude boyo o mi humanamo ɗum ko vite fait mbalami ɗum gayen ay min ko gonɗumi hanke heccanki ɗo ko ɗon gonmi kala mi cippirno min liiɓi donc min yero wonanimi haydara pour waw sorademi yero wawa sorademi par ce que mi waɗi gomlo boyo mo affaire mo ganduɗa mi pamnimo andi min makko min potti laabi kewɗi hakkillabi joyi mbaɗa fotta e makko mo yiye kokko mboɗo wawno haalde walla mo déclaré amour walla wonde kaldumi dal mais finalement mi haalami so tan mi yaaha aɗa ko tahi neɗɗo haadema nadde makko il faut gownamo hoorema daboto wonda hawle an minne mi daaro boye ɓanda holo yo genre boye mo naata min quoi a faami et puis nice de mi hula te kadi mi heɓat boyo yera ko to piccami ɗum yaha to et puis boyo wona genre sage yera en ɓeeɗo amadou eyyi ayi mawɗo no lelo no soyno ko cukalel wawa yiide yero wona yero atini kam meeɗi wadde cric abou demba balle mo to henne janjoli wona tinino probléme abou demba balel on ɗon wona yero wannomo kiri wona abou diallo balel abou diallo balel no wiyete wona yero waɗinomo kiri yero mawɓe men jiita dananeɓe wonɓe leñol ngol feccere nde fof yero waɗiɓe kiri ko ɓen kono ɓen wona min o ƴoƴ ɗum attends copain yero ƴoƴ e grand frère
jere ko ƴoƴƴuƴi ko fof ko ɗo tawta mi par ce que min mi ɓooyi aduna he te mbaɗani aduna yarata ayi hakkude men boyo ɗon mi huulano ɗum haydara gati yo ɓerde ma lelo so deke banggue financement ɗum miɗa pas de probléme mi sa ka monam sa itti hunde a totti kam yon wallitoro mi ƴetta mais mi manque ha ɗum c'est vrai hein aɗa andi ko tawi ma tottuma ah ko ɓiyam ballan Aissata nga yero yit jamfade Aissata c'est vrai anani nda heccanke omo doga ɗo Aissata o naati e ndeɗo tarude taw min mbaɗane cabinet o nanmi omo haala téléphone o wi ɗo e balɗe ɗiɗi o heɓat térémerse makko te so heeɓi térémerse makko o humanat te min mi joddinoma ɗo e yero o wi kam térémerse makko ko 325 000 aɗan 325 000 kam no wawi humde diwo wayi ayi kam jiɗɗo noon haade makko heɓde 325 000 makko pour humana diwo kala ko jiɗɗa mi waɗa hen kumanamo nga Aissata sova miira Aissata dañal lembel ma waɗa hen te kadi mission filti ito boya mo jogui jinggoɓe Alassane Dia mo Sinthiane on ɗon so tawi tan kañum filti mi heɓat boyo Alassane Dia Alassane Dia omo wuuri nice grand jantal grand e grand mo goɗɗo mo ganduɗa oɗo no wiyetene Hammad Alassane Samba Sy Sawande ɓeɗon fof vraiment ma nanganam hami heeɓa boyo yera heɓata o soodata boyo sakh kokko Amadou ça va min noon mboɗo mi jigno idée seeɗa e kokko ɗi jeytaɗe ko saha mbaɗa yiya kokkoji ɗumɗoɗe verte on ko koko mbaɗa ko mante fota wonde mante han mi an pourquoi mbaɗa e annene science ƴeewa kokko chocolat en mbaɗa wawi han mbaɗa ñi koko chocolat koko mante koko mante koko ndir subhanallah subaka jam subaka fatima ya rasulullah ami ça va bien ça va yego wadari sen jam tan encore kaka minanani ko kalta enen nane dow mum mboɗo jogui ma haal mboɗo jooɗi haal mboɗo ndi jooɗi mine mami tetat sola sol quoi sola sel mboɗo ndi jooɗi sowni aɗa jogee min haaju mboɗo ndi jooɗi haal min ala mi yiɗa haalde yeeso o min ko an cohlumi tête à tête sola sol an cohlumi beta nanta sa o kala kawa haalde yeeso ko mboɗo jooɗi yaata o komin gootum o woni jumlam ñaama woni nufuram woni yiteram ko wi ko ɗum mbimi ko sali ko ɗum calimi ko sali ko ɗum calimi mi paamirta o kanko woni korka so hoori komin hunde min taƴata so taƴi min hoorata so nafli min uddata ɗum no kala kawa haalde yeeso makko ɗo a sikku wawa gasata so jiɗi kalɗa kala min nana wala kalta wona jaam rami ɗo ko mbaɗa comme no bawi poli toon eyyi a tagani mi ummade mi ari ɗo mi salminanima mi ari ɗo mi haaldani e ma est ce que a faami no mbirmami an goɗɗo no wawi yeydemi affaire ha heddo an mo ganduɗa koye bottari mum ñamata koye hirande mum ñamata e ɗum ɗo mum ñamata on sa malli ɗum tinata masal ikri koko jinguero ɓeɗi doso seeɗa manque seeɗa Boubacar so noddi kam ami an kaldanmi mboɗo jogui mo haaju kaw Boubacar jafoɗa ɗo kam e an kaldani Boubacar so noddi kam eyyi mi addoya koko c'est vrai ay nayi mayram guewel joom suudu njool eyyi koko makko no yahat no foti yaade il faut yadde il faut neɗɗo walla sa par ce que masa wonde neɗɗo andi haabuse moƴƴani e tina baji koko makko yahat way ay saaha goram ndeysan
wonde ha musi ha toro c'est pas bon a yiɗi koko de mo yiɗi a yiɗani kam kilenoɓe mo yiɗi kilene to gona kilene ha musi heɓe to na kilane ɗayɗo quoi ko an kaldanmi min mburi joguima haaju oto yejjir hanki yewa betananta oto yejjir hanki saɗa jogui emin haaju a haalat to min mi wawa ummade mi wawa wonɓe ganduɗa mi yiidaɓe nana koɓe ka Min wonɓe ummata ganduɗa ko ko ɗum so min jooɗimi jogiɓe ɗo. min ñammintaɓe wonɓe ganduɗa min ñammintaɓe donc woni ko ganduɗa mi wawa haalde dume yeeso mabɓe e safami no mbirumami wonɓe ganduɗa min ñammintuɓe ɗum wona hayda bon a ñamini badde an ka ñamminata ha poɗɗa daari hein kala je me parle pas de toi non même moi je me parle pas de toi je me parle pas de moi je toi parle avec non je me parle pas de toi amadou min ala ko mbawɗa yeydemi kan min ala ko mbawɗa yeydemi ala ko mbawɗa wonde ɗo aɗa bakko ha mi tinna ɗum est ce que fami no mbirumami ni nofru hecci joomum plan haal ɗanko woyi neɗɗo ɗanko neɗɗo ɗanko woni neɗɗo ganduɗa leysa narata ko galleji ene haal kilo quoi non mi haal tan ko pour la bon monsieur est-ce que tu peux sortir s'il vous plaît jafoɗa ko aɗa wawi yaade par ce que tawɗami koye plein de yewtere dérangement yitami on est artuɗo nin haajuma on va se voir on va les voir to gonmi ɗo sa yimɓe mbasa artuɗo par ce que ala ɗo place mako gonnomo holle non ko mi ko min jogui toon hoore mo wawi jogade mi o holmo wawi jogade o ala ko wawi jogade rien sona ni no wayni tan mo so tawi yimɓe tan o hokka ɓe ɓe haala omo metti jiijam min mboɗo andi mi wawa waddude mais fait attention e makko no fewi de a andi ko goyenmi ko lelmami andude waye kanko andu o perti min ko duutomi ko so Allah waɗi yettima mo jogui sihla mo goto wiye Aïssa Ba ɓoggue mais mono France eyyi mono France joom galle makko wiyete ko Ibrahima Bocar Ly eyyi koɓe moƴƴuɓe il faut mi haalnaɓe affaire situation oɗo quoi halnuɓe eyyi par ce que Aïssa Ba oɗon ko danan quoi Aïssa bonata nenam ko Aïssa wiyete mi wiyatamo debbo mo boggue par la France Aïssa bonata Yero pardon argay Yero an nodduma tan calɗa ɗum jaabade ko woni bisimilla kam sohluɗoma Yero ko woni a nanani noddinama caggal komi beddoto gumiɗa a nanani jumaji no noddina holko noddirɗa kam jeni mi famde quoi ko ɗum noddirmami ɓerdam welani randi ɓerdam welani Yero min ɓerde ma so welani min kam mbaɗa wela mbaɗa welti mi namnima ndax jumaji a nani noddinama walla a nanani ɗum fayi kam ɗo moodi wiyetama mam moodi ni wiye mboɗo wiyima ceerno moodi par ce que wona ceerno a méritanimi wonde mam moodi mbiyen mam ka nando komi almani way ka juul mimi ka nando komi almani a wona almani ka nando komi noddinowo walla ka nando min komi deslaɗo daara o wiye komi joguiɗo daara mboɗo jangguino wurade saka aɗa namdomi ko hanma wadde téléchargé heure so heure o yonti téléphone ma noddina ganduɗa ko wattu yoni min woni montere ma Yero min ko jaam jinmi lewru goto ko ay min ɓerde ma so welani ya lijjitoy ɗum to gummiɗa to ha ɓerde ma welani mo wima wonto gummimi ha ɓerdam metti ala mo wima wonto gummimi ha ɓerdam metti min noddinago namdima holto gummimi ala holto gummimi ha ɓerdam metti bowalde gummoriɗa eyyi to gummiɗa ɗo ha ɓerde ma metti noon min ɗum wondaka eyyi min namdimami ndax jumaji noddini walla noddinani joni so ɓerdam metti min tawi ɗum ko haajuma min noon min ɓerde so welama mi waɗat komi jinmi ko Min noon so wona ɗo tan wona to ɗum ko haajuma so wona ɗo tan wona to min ɗum noon haajamala hen min ko jaam noddumi Yero eyyi a nani eyyi joɗɗini kam ɗo ko pour nande erago eyyi mi nanani eyyi an a naati man namdoma naha nani erago juma eyyi ya namdo ɗum adi ñas ou bien namda ɗum usat adina sall o wiya jaha to imam sako namdodama so taw waktu yoni wiya jaha to imam Fall mbiyama so taw waktu yoni mina est ce que nani wiya nodda Abou Gaydo mbiya ɗum hol heure yimmin juula anaɗan ɗo min mboro mi wona almami ka juul mi wona way almami ka juul a anda ka juul anda hande mbawɗa wiidemi komi juul janggo ɗereɗa mbiya komi keefero an Yero min mbaɗa moole Allah mbaɗa moole Allah onon foof ayi Ala. onon foof noon mbaɗa moole Allah ha Amadou Tidiane tawa kam ɗo
Tidiane mi ko woni kam hen an Amadou Tidiane bolle puyde wayo yero min sa metti jiidam min ɗo tawta kam anani min ko maslaha noddirmami jam min mi yiɗa bone anani caggal an noon an ay yero ayan asdima kala dewɗo ɗum wonko jiiɗa e firawna neɗɗo mo ganduɗa yiɗa ko ɓooyi woni an yero neɗɗo mo yiɗa jam amade wonko jiiɗa e firawna non o ƴetti bal perdi de ngo yeeso welaka te mbaɗanni to ummi to yo taw ko miijimi ko Allah waɗi ɗum yo taw ko kawru toon e Amadou Tidiane yo taw ko ɓernde welani yeeso fayi yero hikka ganduɗa min woni waga pon minama hikka e oɗo galle mi waɗa financé Amadou Tidiane mi waɗa mo financé hay somin beldama waɗa mo financé Ça va? Oui. Ça ne va pas quoi. Ah. Bon, ñu noomi ko jewten quoi. Bismillah ba hedi wa. Entre homme et homme quoi. Gorko e gorko. Eyi. Parce que do a ɓuranimo wonde gorko a ɓuranimo wonde jambaɗo oto wawino addude buka aussi kadi nde tawmami galle boyam aɗa géré toon mais sa yimi addani buka par ce que koye lewru korko yimin goni komi koore mais kala gorko mo minmi tawde omo géré boyam ou bien omo joyɗi yeehi galle boyam mi ustanimo 3 centimétre min wima noon kala gorko mo minmi tawde omo géré boyam mi ustanimo 3 centimétre ou bien 10 même bon an noon ka esam ɗum tagui mi wawa diwde mburu wiya mburu ustanma donc haɗa en jettade ɗon mbiɗa yiiɗi andude holko mbaɗanoɗa galle boyam o avant nde tout quoi holko mbaɗanoɗa toon quoi yiɗi andude a oui boyo mbiyata o ami wona ami kokko eyyi wonami toon tawmami noon voilà donc ko boyam mi paami to ko min gérata mo ɗum hon foti haala ka boyo déjà o bardi mi bardi voilà goɗɗum ala et puis welanima aɗa andi min e boyo holko min kaldi hamin tolnima to tolnimi ɗo wona yi deɗo balɗe fof mboɗo wiyamon mboɗo sohli suudu wotoru ndu eyyi aɗa andi ɗum wona eyyi par ce que kanko tagno sohlumi suudu wotoru ndu ɗum tagi gargol mon ho no mbaɗɗon ho on tardini kam par ce que lewru promotion won komin kaldi an holko woni anniyama e makko a fi jungo ma e jullare holko woni anniyama anniyama boyo ko anniyama boyo ko resdemo non haali seeɗa par ce que mi yiɗa aysata faam mbimi sama foti sa non sama fat en kaldet seeɗa entre homme et homme quoi non min mi wonda ɗum noon de boyo ko dewgal woni hakkude amen ɗum jinmi mi resamo yiɗa ko resde woni joom suudam eyyi voilà après voilà min gère nice quoi oui min ɓuura yiɗi resde boyo ɗum min kaldi min e boyo par ce que ɗum tagi jiɗmi ko jalton karmi noon gallam kotam par ce que woni haadi kam resdema c'est possible hein c'est possible les oui parce que somi resimo eyyi soit min ƴewanoma appartement min koɗa hen walla mi ƴewanma nokku goɗɗo walla ni bon à part que min yahani il faut mi damba min d' abord mi gono ɗo seeɗa barke resullah mi jettot yumma sa ƴettima mi ƴettoma barke resullah billahi wallahi ala droit joni an ka esam alay aysara nan gañan min nan somi addi nangam so kalne ndesda boyo mbaɗanami ataye kalne ndesda boyo har min nadde damal gal wawi mi haalani haala boyo heɗam haalanma mi resatmo har min nadde gal joni noon mi yiɗi ɗum jinmami an wona bandi wona mi wima ka bandi ka babiraɗo bandi min gonmi bandine ndena jibinaka taw eyyi ko mami capable ko ala ɗum capable a faami de eyyi boyo mi resatmo mi addamo ɗo e suudu he min gonɗo balɗe tati
ha tiwna min aha d'abord min jara somin sa siwni min aha min jari après on saha mi ƴarma appartement min koɗa hen et puis mi wara boyo et puis tu la ferme tu la merde way tu la ferme sinon ganda jikkam on vaut rien comme toi là mbaɗa haalde boyo déjà boyo boriye an mawɗo kilifan paɗonoma aɗa yahade zéro ya sa wi ko on boriyema addu allah e balɗe ma a wawa duma aɗa wawi ɗum kirami hollere lewru korka ka mawɗo kono wima haali fenade eyyi ɗum ko huwandere sa witama haali fenade mi aɗa allah e balɗe ma bandiyagal ngal jeeyatangal ɗum ko mi heɗama haalma tan faami mi ko bammi capable ka waɗami ɗum capable anani kolla needi kolla needi sinon min ayi ɗeɗe balɗe fof aɗa hollata jikkam bandiyagal commol ngal jeeyatangal hoori camtuɗa boyo merde ayo imbécile kono haala wiya aɗa ƴama aɗa resa mo boyo nangam no ito fa nembere mi fondement ha pata way yow c'est le courant mbimi yoppade pistole courant ni yoppade pistole batterie ferme oui ma en haalti ɗum yow minema ma en régle ɗum an e galle o an haala men yo gasa